africain hande ena wayno ko 19 août ñalawma meɗen biteɗo vendredi woni mawɗo ñalɗi eɗen mbawi wiide mawnde eɗen mbawi wiide kadi yawmul jumati calamuji ɗi holto ɗi gimmi walla holto ɗi payi ko ceerno men ceerno Elhadji an gorko mo mbirkilane janguɗo e duɗal qur'ana ceerno Umar tafsiru taniraɓe demba Dawuda to madiina tuwat ɓunndu kumba e bannanu bu Malik si Hammed Ali Eli bana Moussa suka e salali mawɗo e walali kono ko leydi ndeysan nokku e nduluɗoje kelle kañum e ere ndeysan ko ɗoje e bodeje boɓore kañum e badde suka ndeysan e salali kono ko mawɗo e walali ceerno Elhadji an jangi duɗal ceerno Umar tafsiru wittoyi toon to leydi Mauritanie witti e ɓunndu sabu mbiɗa teski babam Samba Yelmbay aɗa janganno ɗon gande meɗen gande fulɓe won wiyoɓe gande ɓaleje kono wona gande ɓaleje ko gande daneje sibabunde ko gande naftoje mi yii ɗo aɗa jogii ko wiyete kooli aɗa haala geɗe nafoore mum tagi ɗumen nam ko wittude sabu aɗa wawno jangude qur'ana o ko kanko foti jangede kadi ko kanko sababunde makko woni ko heewi daña e ko daña ko heewi anda e ko anda ko heewi wawa e ko wawa ko kanko woni fof kanko adi kanko sakkitto e ceerno Elhadji an kaaɗa e ɗum kono a wittu nde bittuɗa kadi cakta aɗa walla ɓiɓɓe julɓe ɓe no hanirta ni ko musidɗo ma musidiɗɗo maɗa muccowo musuma mo sohlani ko musima Ousmane gise di joololel gardiɗo groupe biteɗo dental woni doole denten gollen golle ɓuri haala union fait la force eyyi minne komi koɗowo komi kaalowo mi wonde ndongo daara ha sababude ɗum saabima mi naate e musique hewɓe mbiya o woppi kolli ɗi o woppi yimɗi makko asen ɗimo yimanno gueɗe jombaji cosaan ala mi accani to pulago ngu noddiri hen foof mi nototo sabu on jiino ayawoji amen ɗi joddiromi e yero pullo comédie ceerno Elhadji an a salminama a juurama a neldama duwawu gila to laana awƴete ha to balka lawƴete jangde maɗa a qur'ana e witto maɗa gande meɗen mi yi aɗa yaltini o ñande koyli mbiɗa ko ki woni koyli goti lotorki loccitorki ki gaari jinne lotorino ñande sali keñe laaɓa mi lotoroki minne kadi mi laaɓa a haali gueɗe makki gila e ɓesɓe